Mani chegure kuselam. Mbara julibe salute sambira kalmate. Ruda jura rero abu pakmara plajema kalito selam palimaga how ya drama sai sapomo e como se lo puso pero ya selam pandra lam samba ipakan kan jallo jere lima serio jabo mulebe lu jeri o kawgal ben wa ben ngore ma sembe eno kettolɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaaɓe haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaaɓe ine wiya on kettuki jam kettolɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaaɓe haalirde Agnam ɓamti pulaagu Agnam yeroyaaɓe ine wiya on kettuki jam jam hire mon bandiraɓe fulɓe fulɓe fullaɓe lamɗam wiyoɓe mbimi wimi e wimami ɓe funnague hirnague sahal e ɓaleri waktuji nogas e ɗiɗi tenggu rengu joni ɗo e nder dongre Europe tawi ko waktuji nogas e goho joni toon to Fouta Toro to Fouta Djalon Fouta Masina mo adama o ko waktuji nogas ɗiɗi mbiyen kore kippe ɗo e nder dongre Europe yonti yewtere meɗen wiyetede kiren pirten aadi o en gari tigui tigui hubnude ɗum no hannirta dani to karallagal to en jetti haralleɓe men no hannirta ni kuccodirɗo Aissata Diallo debbo gendi en calminimo no hannirta wonde katante leñol kan bandu penda kono kadi en calmini dendagal haralleɓe haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yeryaɓe hettiyankoɓe www.agnamtv.com wonɓe toon to www wonɓe toon to hello Facebook
tengtino kadi wonɓe ɗo henne nder ɓoggol huccodiraɓe yeeso e yeeso no joɗoɗaɓe leeso tawa ala koni fandare nde so wona haalde ko en naw leñgol yeeso on calminama on jettama kadi on jarama jurama to gaci to en duuso en toon hono baaba meɗen Massaba Amadou Diop gorko mo Dimat meɗe Jenguidiri jengani diri ɓuke gudeje Fatimata Mariam ko kanko tigui tigui falidi gaci ɗi no hannirta ni yewtere men wiyetede kiren pirten taw jaten koye bani meɗen debbo Diaré Sall debbo mo Sadile Guelenodi walla mbiyen Sadile Gumpali gumpi dande maayo en gari humnude aadi hakkude haaliyankoɓe e tiyankoɓe tawi kadi ko hettiyankoɓe wondude haaliyankoɓe tedduɓe hettiɓe jammal hiire moɗon ala ko yajenten so wona jeen toon to Diaré Sall o salmodira e renndo ngo garten kabren musidɓe tawtoraɓe yewtere nde mbawen fuɗɗade no hannirta ni Seydi Sall Ballo jammal hiirema jamalla hiirema Abdoulwahab Kane jamalla hiire mon hettiyankoɓe haalirde Agname Yero-Yaɓe ɓamta Pulaar jamalla hiire mon bandiraɓe fulɓe fullaɓe barake en calmini foof nde funnague e hirnague rewo e worgo jiire waalo en mbi alhamdulillahi rabbil alamina Allah jettoje godne rabbi samawati bajji Aminata ɓurɗo ɓurnaɗo windere baɗɗo godal ha mbawɗen wododirde kala e saaha ɗum noon en mbiɓe tan ɗuɓe min noppi moon min gadda noon komin guufi ko min calmini foof min juurima foof en mbi nden ka Allah e men yo Allah waɗan en jaam e sutoro noon konngol arti ɗon Seydi Kane jarama jaray Seydi Sall golle ma jooɗi peewi yo Allah waɗan en jaam sutora wondude e surare a jarama en calmini bandiraɓe gonɗen ɗo e ɓoggol ngol eɗen gondi ɗo hennene Aissata Amadou Diallo woni debbo gendi ko noon kadi bani men debbo Aissata Malaw Sy ko noon kadi bani men debbo Fama Dem debbo Ndurmaji ko ɗon calminten katante leñol kan bandu pen calminal men faade Aminata Siré Bassoum ko ɗon calminten hono musidɗo men Mahmoudou Diop kono kadi gonde mawɗo meɗen Ramatoulaye Mbodj en calmini hono bani meɗen debbo Thila Waddu ko ɗon calminten ganduɗa hoore maɗa Diaré Sall ƴettuɗo konngol o sa joni en calmini hono jaadiɗo men ɗo e nder nokku mo gonɗen o hono musidɗo men biyeteɗo Iba Bagnaw gorko mo kay heydi kaydi mbe Joro sammenade tedduɓe hettiɓe joni joni garen tigui tigui e bundi mum yewtere nde soyɗi guenno jaray Seydi Sall jaam Allah hiirema lawol ɗimmol hande kadi hoto dimaji ɗi kaɓɓani holko keblanɗa rengo hande kadi mbaɗen hen cipi jaam jaam no hannirta ni Seydi Sall Ballo jarama Abdoulwahab Kane jarama hettiyankoɓe men kala ko mbawi wonde e wonirde jarama bandiraɓe fulɓe Allah artiri en hande jamma hande o alarba hande e yewtere men witende kiren pirten kala jamma alarba so yonti e ɗiɗo waktuji Seydi Kane hande noon nayotoɗen koto banggue gonka men banggue kadi korki men banggue kadi no gonirɗen e hande nayotoɗen ko debbo gonɗo e galle malla mbiyen debbo desaɗo e galle hol darde makko e nder galle he hol kadi no foti wonirde e nder galle he holno foti wondirde e wonɓe e galle ɓe gila e ɓesgu makko ha e joom galle makko ha e isi ko en ƴeehi ko en kala kala en ko tawate e nder galle hande ko ngal banggal jiɗɗen nayorade e deke noon en erima bandiraɓe rewɓe nde ɓe mbawata arde kammene e ɓe pirana en ɓe paccirana en e yewtere men ndeɗo suba belɗo ɗo kam jiɗanɗa nde gowɗen wadde kala jamma alarba so yonti ɗum noon mi wiyon nden ka Allah e men konngol arti ko Diaré Sall a jarama ngol arti gayi kono mbiɗen tan hande ngol ɓoyata ga no fewi nde wonno ko tawaɗo wolde laaɓa jangu hayso woni noon fulɓe kadi ne mbiya e koni konu beyi lutata damdi
wadde noon tawde ko ngal ɗo namdal hannde lamdiɗa mbeɗa anndi banndiraaɓe rewɓe ma mbaɗa heen seppo jelo mbaɗa heen kadi gooɓe jeele e gooto fof ma haal tigi tigi e holko welata ɗum heen e hol kadi ko hawrata ɗum heen wasata kadi haala kadi caɗeele kadi gonoje heen ha ganduɗa hoore maɗa woda kadi ko kewi heen ko ganduɗa e tawi ɗum ɗon kadi wona noon foti wonde e so tawi a namdima namdal darde debbo e nder dewgal muɗum e nder galle mo resa o to resa ɗo mbiyen hakkude mum e catide muɗum ko takki ɗum e ko taari ɗum ɗum ko namdal kewgal fayida no feewi saabu so tawi en kaali haala debbo ko adi foof kam jaatigueɓe ɓen kam ko esiraɓe ɓe nene baba e kono kadi eɗen gandi kadi gandanɗa hoore maɗa e hono jaatigi kadi ɓurowo kadi tigui tigui tengtinde e gandanɗa hoore maɗa koɗagu maɗa e nder galle he ha tengta gona joom galle e ko gandanɗa hoore maɗa ko desɗomo o nde wonno gorko wiyete ko joom galle kono kadi debbo kadi ina noddire jaam galle wadde noon joom galle e jaam galle ndendata e mbawa tigui tigui tamde e gandanɗa homaɗa gonka galle ka ha jaam wawa dumade ne hen no hannirta ni e kono kadi so tawi kadi debbo gandanɗa hoore maɗa ari woni tigui tigui hono mesalal ina ñoota tigui tigui dañi wune kadi eko ñootata ko ɗum ɗon ne wawi tigui dañde ɗon jaam no hannirta ni e dañde jaam to banggue ñootol ngol woni tigui tigui jiiɗa esiraɓe maɗa e jiiɗa gandanɗa hoore maɗa honno worɓe maɗa tokosɓe e gueɗe mbaɗe noon jiiɗa tan gandanɗa hoore maɗa ko takki ɗum nde wonno wiyete ko ene wiyete ko gaccon hakke hulko esa resi a ɓoyda e joom galle ma wadde ngol ɗon konngol so tawi gandanɗa hoore maɗa a tambima to banggue esiragal to a nangui ɗum nanggal timmugal no hannirta ni hawre kadi ƴekiraɓe ɓe kayne kañumenne kadi ko jaɓɓiɓe makko gandanɗa hoore maɗa ko wambuɓe ma e nder galle he ko yaaduɓe maɗa e ɗum ne kadi aɗa wawi dañde ɗon jaam duumiɗo no hannirta ni so tawi woni noon e gandanɗa hoore maɗa a ari tan garduɗa ko joom galle ma ko on tan garɗa weltinde ko on tan garɗa fijude e jaldude no hannirta ni to banggue ese en a ala e mabɓe haaju to banggue gandanɗa hoore maɗa e hono ƴeeke en a ala e mabɓe haaju to banggue gandanɗa hoore maɗa worɓe maɗa tokosɓe e ga beeti hen a ala e ɓen haaju sikki ala ɗum ko caɗele mawɗe no hannirta ni caɗele mawɗe ɗe ganduɗa ɗe ganduɗa poɗɗe wattede hakkille no fewi heewi noon kadi to debbo kadi ari kadi ganduɗa nangui ɓeɗo foof ha tiiɗi kono noon wonɓe ganduɗa kañumen nan ɗon elle beelaka dewgal ngal walla tigui tigui nde lacciri nde yerwande nokki ko womre ceenal ulli hen wadde mbiyen caɗele nan ɗon ɗum noon ko ɗum woni namdal ngal minne kadi yiyandam ko ɗo henne tan tolni taw e oɗo saaha ƴeewen tigui tigui bandiraɓe ganduɗa nane ɓoggol he kala kadi keebiɗo kebliɗo ina wawi jolde e nder toɓɓere he no hannirta ni musidɗo men mawɗo haalirde nde kono katante leñol kan Bandou Penda eɗen gandi en kaalino ko ɓenni ko mbiɗen oɗo saaha joni koye jilluji ɓe goni e ko ɗum saabi ganduɗa hande o dañde mo yaajede ƴettude konngol ina satta seeɗa kono noon yiidemo ɗo nde kadi so en tengade nde ma won faddude yewtere nde no hannirta ni jaare Seydi Sall mi rokkita konngol ƴeewa tigui tigui holɓe dikkotoɗa e bandiraɓe gam tigui tigui ɓuura weccude toɓɓere nde ha ɓuura yaajede no hannirta ni nde wonno ko tawaɗo wolde laaɓa jangu ko debbo ganduɗa hoore maɗa e desaɗo woni e nder galle so tawi kadi ko on haalata ka ɗon haala wasata tigui tigui lobbuli ɗi ganduɗa guitam ɗe jettoytako toon on banggue tawa tigui tigui wonko mandiɗa hen ko waɗi fayida ɗum noon konngol hooti toon Seydi Sall Balo. a jarama Abdou Wahab jarama hettiyanko men haalirde Agnam Ɓamti Kulaagu e ɗum noon ko tigi ko noon tigi cikki ala so wiyama darde debbo e nder galle debbo so darima darde makko nde o foti darade e nder galle he kadi o toppirima joom galle makko gadduɗomo ɗono o toppirima esifo en e ko heddi ko mboɗo jikki ha tengti noon e gadduɗo mum ɗon e galle he ko idi foof kam ko ɗon woni base o gadduɗo mum guittuɗo galle bammakko addimo e galle mum mboɗo jikki on so nani ko haali so wimo jooɗo o jooɗimo so wimo ɗacci o ɗacci Abdou Wahab Kane hayso wona hayso joga himnesal hamo ñoota
on mbola jikki o jooɗor cilino foti jooɗorade ni a tenti noon kadi o jogoo kadi mesaral makko wona e ñoodde debbo ko noon foti waade e nannana kadi joom galle mum gadduɗo ɗum e nder galle o so mbola jikki sa nanani on a nanani jinnaaɓe mum tan wawan wondude eko heddi ko kono sa nananani ɗum nananani ɗum ma woni nder galle hede kono a jotta ko ha feewa tedi ka ɗum noon yo won mo dikkiɗen ɗon so tawi Aissata Malaw Sy ne ɓatti ɗum noon en mbimo Seydi Sy Sawane makko so tawi mo hetti hen a waɗi fayida to bismiɗa Aissata Malaw Sy ɗo sabu kanko heego nuɗɗina tan ha yewtere ara gas wona wiide e hojomaji moon gasi ɗum noon wadde ɗum noon hannde kam wari gila koyɗe gule Seydi Sy Sawane jamalla hiirema o jaɓi deji waccata ko a heddo seeɗa a heddo seeɗa wonno ko wirdude en calmini Demba Thilel Ba gorko mo Agnam Yeriyaɓe gonɗo toon to Libreville Gabon hetto 3w.agnamtv.com kono kadi en calmini Amadou Diallo gorko mo Bakka Lamba woni walalde ha toon to Wocci kono kadi en calmini Samba Silagna mo ganduɗa ena heppa ko yewtere darata ɗum noon gorko mo Seyyen ha toon to Wurmol a saminama yettama kadi a jarama a jurama jaare sall ina gasa tawa Aissata Malaw Sy o heeɓidaki taw ɗum noon aɗa wawi jokkude aɓen ɗo mawɗo Ramatoulaye Mbodji nanɗo Thila waddu hen saaha jammaji ɗi waɗa gantu seeɗa e aɗa wawi noon noddudemo somo heeɓi ƴeewen tigui haade makko jofde Ramatoulaye Mbodji Ramatoulaye Mbodji jamalla hiirema tigui ɗum noon aɓen ɗo Aissata Diallo debbo Guendi wonde kadi nanɗo nane toɓɓere nde haalande o weltima hen no fewi Aissata Diallo ande ko mbiɗa e ko Diaré Sall namdi ko gare jamalla hiirema Seydi Diallo an calminama on juurama min calmitima Seydi Diallo en calli dentalɗo foof en juurima ɗum en mbi kala ko woni jaam yo taw onon ɓuuri kadi enen foof kadi nden gueɗe ɓuuren ɗum toɓɓerde nde ne waɗi fayida woni ganduɗa hoorema darde debbo desaɗo e nder galle e summen minde kam cikkumi so wona yonnude kam debbo o kam foti tan ko yonnude foti ko wawdirde e summen to kadi wawdire e kala ɓiɗɗo gonɗo e nder galle he e mbaɗa wonde e nder galle kamɓe foof o rendinaɓe o waɗaɓe kamɓe foof koɓe ɓesgu makko o toppitoɓe hakke bawɗe kala fonde wonde hakkude mabɓe kene teddinamo e galle he o waɗa o usta kadi goytali tawi kadi mo wallodiri e no mbimini e siko ene foof heddo noon kam ko sahaji neɗɗo jiiɗi wadde ɗum ɓe daña hen kadi caɗele par ce que way kono hunde foof ene wawi rontede wiiye kañum tan kadi yo jogo foof kadi rondo nde wonno yimɓe so gonde galle en poti wawde wallodirde kadi welnata galle tan ko enen foof goto foof yo jaggo banggue ganduɗa hoorema so tawi comtini guppe yimɓe ƴeewa wallodirde guppa mbaɗa ko poti wadde ko guppa ɗum ha feewa lira so gayni cowo comci tawi kadi enen foof en tampani tawi kadi enen foof eɗen ballodira ewa en mbawi wiide noon tawi eɓe jogui par exemple yeeru mbiyen eɗen jogui e nder galle sukaɓe ko janggoɓe ɓenne kadi ɓaade ko yaaɓe école ɓen kam potani wadde hen mais kam wonɓe galle ɓe ne poti wawde wallodirde aɗa yiiya e suɗaɓe waɗɓe fayida kañumen par exemple so tawi gona koye debde pooɗo boolma maaro gona e suɓandemo wono wiide ne kurjul gonɗo hen o wona ittanma ɗum aɗa andi ɗum noon koye wallitade jeeya kadi koye weltinde koye welnude galle o kadi jeeya aɗa yiiya kadi ganduɗa hoorema
esidaɗo debbo mo ya fittan e sum suudu muɗum eɗen jiiya ɗum walla wertan ɗum leecce mum fewnan ɗum fof ha feewa ay jiya esidaɗo welto hen kadi ɗum noon kadi koye ballal jeeya hol goɗɗum sukaɓeɓe kam welde mumen hakkille mbawɗa fof welde mumen par ce que joom galle ma so tawi jamne wone galle ɓooyat ɗon so tawi jaam ala e galle o ɗum woni jiyaɓe jaaha ɓe jalta ɓe ƴeewa hay soɓe ngala koɓe mbaɗi ɓe ƴeewoya to jaam woodi ɗum noon jaam ɓuuri foof debbo o kam no mbimni yo waɗ fodde muɗum ha timma ganduɗa hoorema wawa fewnude wawa wallude galle o no feewiri eno ɓamtori neɗɗo kam wawi tan kadi ko yettude Allah kadi ɗo woni ɗo wona ɗum noon min de hammiɗa yitti Allah e siraɓam e keyniraɓam e fof par ce que goto amen fof ne welde goɗɗo wadde noon ko ɗum foti wonde hakkude oɗon galle yimɓe so gonɗe galle welnata ɗum tan ko tawi moƴƴere nde nanɗon tawi kadi yurmen nde nanɗon hakkude mumen tawi kadi goto fof kadi jogo hurume goɗɗo kadi respecte ɗum ɗeɗon gueɗe fof so goni ɗon tan mbiɗa sikki on galle potani tekmude kadi kala ummiɗo caggal galle ari ma taw ko jaam tan woni ɗon fijirde e jaleɗe ɗum tagui jiiya jomum gara e galle o par ce que ne jiiya ɗon jaam so neɗɗo yitani jaam tan a yiyata ɗum ɗon ɗum noon ko ɗum woni ko joguimi ko miɗa ɓeyda hen ene wawi so woodi goɗɗum ko ari mi arta mais ɗo joni kam ko ɗum woni wasiyam debbo no foti waade e nder galle kadi gorko ma kadi alay saago ballodiron onon fof ballodiron e nder galle he mbawonno fof kadi wonde e jaam ɗum jarama mbawon wonde e jaam mbawen kadi wonde e jaam machallah Aissata Diallo ɓe gari ma waɗi fayida kadi a weltinama ko kalɗa ko foof ko ɗum debbo foti jogade wonɓe galle ɓe haya gaddaɗo e galle o kamɓe foof ko jooɗi ɗi coɗodirta ne laaɓa junngo woto tan sa wila soɗoro ɗum laaɓata ndege noon alay saago mbawen wallotirde alay saago kadi mbawen nafodirde alay saago kadi ɓerɗe ɗe kadi jaññe e ɓerɗe ɗe alay saago ɗe jaññe taw wona hen tan goto hen foof ene wiya ala ko kanko foti wadde ko kanko waɗata alay saago kadi tawateɓe e nder galle ɓe ƴeehiraɓe alay saago ɓe mbawa wallodirde e makko alay saago kadi so ummini hunde ɓe mbawa kadi jogade so wonti kanko tan goto yo jogo ala ɗum so ɓooyi tan so jomum tampi tan heewi yaltinde ko goɗɗum ma Allah jibino goɗɗum ndeke noon alay saago ɓe mbawa wallodirde Seydi Diallo a jarama Abdou Wahabou Kane a hettima Aissata Diallo ɓeydade makko pattam lamire nde o ɓeydi hen ɗum noon so tawi won ñaaguiɗo konngol en mbi ɗum bisimilla mum a jarama Diaré Sall en jetti bandiraɗo debbo baɗiraɗo Aissata Amadou Diallo woni Aissata Diallo debbo ngendi ko haali ko hunde wande fayida saabu so yimɓe ne ballodira tan ene ɓuura wallodirde tan ɓuura ɓallodirde saabu hakkude resodirɓe walla mbiyen desaɗo e nder galle jafoɗa seeɗa mi ara desaɗo e nder galle so tawi goto kala rokki goɗɗo gueɗal tan ene wawi tigui tigui ɓe jaara yeeso ɗum noon mi yetton tan ɓeɗo hettiɓe en ene hetti en ceerno Aliou Ly toon to haalirde nde to men hello Facebook en calmini mon hannirta ni ceerno Aliou salminama juurama kono kadi en calmini hono Dia Ibrahima Ali mbiɗen ko Yaya Mabel salminama juurama eɗen goni toon kadi baba galle aw on kadi salminama juurama e won bandiraɓe noon ɓe ganduɗa bindani kono eɗen jiiya ɗo kam yimɓe hewɓe nana to hello Facebook to kala mo windani en jeeta ɗum noon a jarama Seydi Salbalo e won micro dilu noon dokken ɗum konngol so tawi ko yiiɗi ɓeydude hen oɗon wonɓe hello Facebook kala jiɗɗo nadde wawi natirde messenger so noddi tan jeeyete yewtere he bisimilla Aissata walla ko Diaré Sall on kalanno eyi Ibrahima Mamoudou Diop Seydi Diop o Mamoudou Diop Seydi Diop mi salmini bandiraɓe salmini Ibrahima Diaby ɗo ma yeyama welɗum salmini kono noon siriɓe kañumen affaire haalana affaire men sira malo sir sisiɓe kañumen on yeewi sakirade o kalade galle ko nande jiɗores debbo galle haɓe no sisiɓe sisiɓe jeeɓe wendu
e ko ɗum ko min kam ko yiyandam hen yiyandam debbo e galle ko yimɓe ne poti famde gurdam ndenɗam e gurdam hande ɗam ne seeri kono min ɓurmi sikkude tan debbo o foti ƴewde gorko gadduɗo e galle o kala debbo ƴewde o foti ƴewde debbo galle o ko yiɗi oɗon o addima ɗon galle he hol yidde makko min ndiyatamo gane ngakka labde seeɗa mi anda to mon to o noon seeɗa to am ga mi anda heddiɓe kay so nanama no fewi mi an kam mo nanama labde eyo taw kanko wawi gaɗo laaɓi allo Jare Diabo to mon to ne laaɓi onon ne laaɓi an ok ketti Seydi Diop ɗon ketti eyi ko eyi ko an galle o ƴeew yidde par ce que so tawi an sa moƴƴi e ƴeewiraɓe a moƴƴi e jinaɓe a moƴƴi e ɗum ɗo tawa gorko o wona on fannu ɓuuri yidde par ce que gorko mbaɗa wawde galle tawa gorko no mbaɗa e makko ni hay derfe wana tinnaki e makko ɗum kono noon no gondiɗa e ƴeeke hen ɓe walla gondiɗa e jinaɓe makko ɓe walla gondiɗa e yijji tan ɓe gondiɗa e sehilaɓe makko ɓe tawa kanko ɗum no welamo ɗum ɗon ngal dogal ne wawi ɓoode par ce que kanko wawi addema so miijima kanko yidde makko no yiɗiri goni e galle hen yaɗa toppiti ɗum mi sikku ɗum ɓuri wona ko pamude ngal famde holko ngallu yiɗi mi sikku ɗum woni jeeya konko adda caɗele men mawɗe sabu debbo ne wona galle wona moƴƴuɗo wona jiɗɗo jinnaɓe wona tinniɗo e galle daride jamma ñalawma so tawi an gorko o ayalaka ɗum ɗo ɓen wona ɓen ko ɓen kanaddeɓe debbo o donc so anaɓe sata ɓen sa ñande pinɗa mbiɗa yafima debbo hayso ko wuuro ngo fof e debbo ne seeɗa ko yimɓe fof gara duhon goya jinnaɓe fof gara mbiya yo debbo artu kono gorko wiya kañum yiiɗa artirani ɗum ɗon noon mi sikku joguiɗo mo gadɗumo e galle kañum jogui dewgal makko kañum ƴeew d' abord ha ganda holko no ɓuuri yiɗirde taw kanko fewnutakimo ya wasa tan fannu ɗum ɗon hay sa waɗi hono ɗeɗon gueɗe ɗum ɗon ko hunde wadde perdude en avance heddi noon enen en ƴewata ɗum ƴeewa tan ko debbo kay yo wani mais sa wayino gorko o fewnitaki ɗum mi sikku tan so tawi tan yiiɗi ɓoyde dewgal ma ƴeew gorko no ɓuuri yiɗirde ni mbaɗira noon taw ko debbo gorko jom konngol ɗum hayso jinnaɓe fof walla miñiraɓe walla sehilaɓe par ce que jiiɗo hen yimɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo ko miñiraɓe mumen worɓe ceerata rewɓe mumen ɓeɗo ko moɗaɓe worɓe ceerata rewɓe mumen ɓe joomum ko joomum ko wasa jogade responsable tawa on wiya welaka debbo tan walla hayso wonani wela walla min wayani jiɗmi ɗum ɗon foof e waade noon tawde o gorko o yiiɗi kañum ko yo mawnum jogo commande maɗa ɗum ɗon so tawi aɗa yiɗi debbo wawi yeccirde noon an nangta ɗum nangtoɗa ɗum woni an ƴeewa ko gorko o no yiɗiri ni mbaɗira hon noon mi sikku so waɗama noon tan mi sikku watta caɗele on jarama jaaf noon gaccon dangue ko Mamoudou Diop mi weltima on jarama jarama Seydi Diop jarama no fewi kadi woni ɓeydare pattam lamire machallah debbo kam dama so gorko ma addima galle ƴeewa ko yiɗi eyyi ndewna hen ko heddi waɗi ɗum noon ko noon yarata kono so wonti tan ko ñalngu hooram ɗum hayso jomum yiiɗi jooɗade wawata jooɗade ɗum noon a jarama no fewi kadi mi weltima Abdou Wahab kan so tawi won ñaaguiɗo konngol bisimilla mo so tawi kadi anda ñaagui konngol mbanna ɗon yimɓe gati to fam nokku haade min artude e bandiraɓe tigui jarama no fewi Mamoudou Diop golle ma joɗɗi peewi weltanama kadi e ɓeydolma bangol fayida ɗum noon yo gueno yooɓe moƴƴere ne mbawi hettade hunde seeɗa garten no mbiɗa dani ɗum noon kettoɗen hunde seeɗa garten no mbiɗa dani inchallah sakalali jimen jaltaɓe sama garima jaltaɓe sama garima
jaga lambajira jom jago jaga may sa jago ding jema be jaltabe jaltabe may sa kan jaram ko men haadirde anen yero yalla fular en calmiɗo en Amadou Diallo gorko mo Baka Lamba Jara en nanani mo hande ko taw machallah mbalandi ko weeyoji ɗi tan e ɗum noon Seydi Kane ƴeewen bandiraɓe tawi won ñaaguiɗo konngol mbawen artude mum min kam koye cindel ngoni onon en jiyata Seydi Kane eyi ko ala ñaguir konngol taw kono eɗen gonɗo henne e Thilla Waddu ɗo Ramtoulaye Mbodj kam won ɗon gaso ko ɗandi senni e Thilla Waddu nan ɗo Fatoumata Dem nan ɗo so tawi won mabɓe joguide hen ɓeydol kadi mbiyen kadi wonɓe toon to haalirde nde e kala jiɗɗo nadde nder yewtere he o noddata ko Skype haalirde Agnam ɓamti Pulaar ko Agname walla o noddira en toon to sengo Facebook ko Messenger o yahata o nodda en walla kadi o nodda en e cindel meɗen gandanɗa hoore maɗa on saaha eɗen mbawi tigui tigui hono jabade mo no hannirta ni ɗum noon ko ɓeɗo hennene goni e ɓoggol he e mbiyen tan kala jiɗɗo kadi ƴettude hen konngol aɗa wawi ƴewde honno ɓe mbimami ɗo hen ɓe cuwa ƴettude konngol ɓe so tawi won joguiɓe hen yiyande on saaha gadda hen jen inchallah eyyi ɗum noon en mbi famadem jamalla hirema mato Aissata Diallo ne jogui ɓeydol o dokkamo hade famadem eyyi ɗum noon Aissata Diallo bisimilla ma Assalamu alaikum gongol min ko kaw Mamoudou haaldo ko mi haaldi no feewi wa mi woppa gara o e wonno eyyi ƴettumo oɗo Sadio mi garta yen Samba Sylla Seydiña jaam Allah hiirema gueɗo bandiraɓe tonguiɓe haalirde fof salmitimama juurimama mi calmitima mi salmini go fof tigi en calmini Diaray Sall e ko gendi salɓe e dennagal bandiraɓe tan tawtoteɓe ɗeɗo yewtere gonga japon noon ma waɗ jilli seeɗa eyyi mi heeɗima toɓɓere nde ko toɓɓere ma ko e nder galle ene taƴa de ɓe godde waɗa benke ñenke seeɗa enen gandi enen fof enen gandi enen Samba Sylla hen ko dirtu seeɗa ƴeewen wengo enen ango doga seeɗa mi anda so tawi Diaray Sall nanma kono ango doga seeɗa e Abdou Wahabou Kane weyam ngo ene doga so tawi hamo wawi dirtude seeɗa eɗen andi Samba Sylla ña so ƴetti konngol ɓeydare makko ne waɗi fayida yo weeyo fat seeɗa Diaray seeɗa fat seeɗa eyyi Samba Sylla weyo ngo ne waɗi caɗele seeɗa Samba Sylla ña mbeɗa andi a yaltat seeɗa nattita ƴeewen ango e yaltu seeɗa natta ƴeewen sone so tawi ne saɓora min kam ga mbiɗa nana on no feewi e aɗa nana min kono minen min nanɗe ɗene nana on no feewi gonga eyyi joni jokku ƴeewen jokku seeɗa ƴeewen oui ɗum noon mataw Samba Sylla ña omo jogui caɗele seeɗa ɗum noon won kadi woɗɓe kadi fuggoɓe dammuɗe ɓe Alaji Ali Ba nana fugga dammuɗe ɗe machallah ɗum noon Diaray Sall ƴeewen Alaji Ali Ba o yettima Alaji Ali Ba gorko mon ɗal hay jeejengo Taka Wuro bisimilla makko babaɓe kam mbeɗa andi réseau men heewa darade no fewi Alaji Ali Ba a hiire jaam Papulo jam hiirde mbaɗon tampere yettere Allah muɗum dakala alhamdulillah jam tan no galle waɗi mo
ɗum tan en calmini denndangal heɗitoɓe haalirdaña fof salmitimama mi salmini jaltuɗo ɗon joni o Aissa Debbo Ndindy yo ren ɗimmumoko de to woni ala on kelifaɗo ndena hoore maɗa e rengo kañum ngo ndena hen hoore ma feewi ko wona ɗum en kettinoma toɓɓere nde to haalirde ga to banggue senggo WhatsApp wonde hande ko darde debbo e nder galle darde debbo desaɗo e nder galle debbo desaɗo e nder galle mataw poɗɗi wiide tan ko darde debbo e joom galle mum nder galle eyyi bo catidi joom galle nan ɗon e siraɓe nan ɗon ko takki hen nan ɗon ɓenne kadi ene mbaɗanta ɗumen hande kam mbiyeten tan ko darde debbo joom galle e nder galle bisimilla addu yene ma no hande ko ko ɓuuri hewde kam hande ɓuuri wurdude tan ko gurdam hakkude muɗum e joom galle muɗum heewi ko yaltinde jinnaɓe yaltina bandiraɓe rewɓe yaltina fof tan ha herdo tan kañum so tawi kadi a salima wurde e ɗam gurdam so renaki hande oɗo saaha dewgal maɗa yeɓata nde tawno no yiɗi wurdude ni yiɗi tan ko wurde gurdam muɗum tan keeriɗam nden wonno ko hakkude ɗum galle debbo so ari sago jogo sehilaɓe muɗum taw sehilaɓe mum ko jeetiraɓe muɗum kadi taw sehil mum ko ƴessum bandiraɓe miñiraɓe joom galle mum walla mawmiraɓe joom galle mum taw kadi ne jogui teddungal hakkude muɗum e jinnaɗo gorko o e jinna debbo e gorko fof taw ne jogui kadi teddungal hakkude muɗum e ɓeeɗo kono hande kam e oɗo saaha to gonɗen ɗo ene wayno ɗum kam hayso en mbiyani iwi ha laaɓi famdi kam hande famdi mi anda noon holko foti famde saabu sen ƴeewi nden hakkude ƴiikiragal e ƴiikiragal hakkude debbo maɗa e ƴiikum men mawɗo wonno ɗon sabu sa yi hen ƴeewke so tawi ari itti hokki yimɓe goto woodi ko hokki ha heddi an tan a mettinat te taw ko hokki ɗon kone famɗi nde tawno wonko wonno ɗo aɗa yiya o hokka goto fof sabunde ana wasa hokkudema sabunde te aɗa wawi sodde cagu temedere teddugol ngal hokkani ko wonta ko wanma o ɗawma teddugol ngal tawno teddungal ngal ne ɗon hande noon ko debbo e gorko debbo tan e gorko hande so tawi yummu ala hen gueɗal bandiraɓe rewɓe ngala hen gueɗal hande kanko tan jogui ko gueɗal gurdam gurda e makko so tawi a yiɗaɗam gurdam keewa dewle kam ko noon woni no pamruɗen hannde gurdam ɗam no ardi hay to banggue sukaɓe ni hay debbo ni to banggue sukaɓe omo yiiɗe heerorade tan sukaɓe koye muɗumen jogo gurdam kadi keeriɗam taw ko hakkude tan makko e joom galle makko taw sukaɓe hay kañumne taw ko ɗon tan hande noon yimɓe ne poti so tawi ene jiiɗi waade no wano adanni alay saago dutto ene mbano adanni sa yi galle so bool serti tan yimɓe certi battari gottirnode gotiri e nder galle ni ndendi natti tan hakkadi ko heddi ko fof natti hande ko gorko e joom suudu mum gottoto e sukaɓe muɗum nden wonno ko battari galle ko battari rewɓe battari worɓe kam fof ndendan ɗo gotel worɓe kañum fof ndendan gotel hande ɗum iwi no ɗum iwri ni ko gonga kañum e iwri ɗum e caɗele tigi machallah ko yiyande aɗa firti ko kala kam ko nde wayli ko wodno fof tawata ko wonko hesɗi ko lomti ko wonno adan ko heddo noon ko lomti ko beele gandanɗa hoore maɗa ɓuuri moƴƴude eno wano adan ni walla tigui no wano adan ni ɓuuri moƴƴude eko hesɗi ko
e wadde noon fodde no kalɗa kam wadde tumbudu mum banggue kam firti ko han kadi nattino wano ndeni rewɓe ñamda ga worɓe ñamda to ɗum noon a jarama seydi ba Samba Sylla ña nanɗo e joni tongu tan mi windi Samba Sylla kono omo yiiɗi nadde mataw ko keñiɗo seeɗa wadde tongu tan garten makko tigui Allah jaali voilà ɗum noon mataw kanko nen o ɓoccitima ƴeewen hebde Samba Sylla ña one kadi nana fugga dammuɗe guila nane Samba Sylla ña so tawi nodditi wawi nadde jare tan fodde ko Samba Sylla ina naata aɗa wawi ƴewde tawi waɗa wonɓe keɓata heddiɓe walla wonko ɓeeta hen seeɗa eyyi Aissata Diallo ne jogino konngol ƴeewen artire makko haade Samba Sylla ña artude Aissata Diallo jaam Allah hiirema lawol konngol bisimilla ma eyyi jinnomi tan ko wiide par ce que ko kaw Mamoudou haali ko hunde hawni mi ronki famde ɗum mi andani neɗɗo ne ina miijo ɗum ɗon gorko ina miijo wonde wiide hoto famille muɗum hoto debbo toppito famille mum min kam e gurdam am ko ɓuurmi heewde ko kam jiimi ko heewi adde caɗele ɗe ko debbo o salade toppitade famille muɗum spécialement ha tenke yummiraɗo o min kam meeɗan andude wonani kam jangde hesere fat seeɗa Samba Sylla o tonga tan fat Samba Sylla eyyi jokku waytata wonani kam jangde hesere no fewi sibu ko hunde hawnide ha yeeso Allah so tawi kam ɗum no woodi kam wona hunde kam moƴƴude eyyi ɗum noon en calmini dental ngal foof jarama bisimilla Samba Sylla a jarama Aissata bisimilla ɓe gode ngo waɗi caɗele seeɗa goram mo yiɗa jeeyede nder yewtere he e Samba Sylla ña tawde weygo no waɗi caɗele seeɗa hay sinno ko konngol tan nelda min ketto Samba Sylla e waɗan min konngol tan saabu ko kalta ko mbeɗen ne heewi fayida e te kadi weygo kañum hokkanima fartange hebde min keeɓa e maɗa ko min jiiɗi ko waɗan min konngol tan nelda min inchallah Samba Sylla min ko weygo ko kanko sali joni noddita anda wiyata noon waɗi waɗandani e Samba Sylla mbimi ya waɗanam konngol tan tonga ko jiɗɗa haalde ko jewtinen ɗum e nder haalirde so wona ɗum nango wayno wayata ni firti ko en pamata ko jiɗɗa haalde ko te mbaɗeni ko fayida mawɗum jiɗɗa haalande rendo ngo Seydi Ña ɗum noon jaare sal jokken Samba Sylla siloyo seeɗa weygo jaɓani jarey Aissata Diallo tongu hankkandi da tongu taadi adda ko Mamoudou Diop hayli ko yiyande muɗum annene addat yiyande ma tan ala min kay mi luttake ko haalata ko mbimi kay ko min ɗum waɗi kam bettere wonde ɗum no woodi e aduna he ko ɗum tan ko ɗum tan jinnomi ɓeydude hen o andide wonko janggumi ko hesɗi min kam mi meeɗan andude gorko ne wawi salade yo debbo mum wawde e famille muɗum mi meeɗan andude ɗum ko ɗum ɗon tan jinnomi en hawimi ko haali ko tan ne haawi kam no feewi jonon no mbimi ni ko janggi o janggi kam ko hesɗi ko meeɗan miijade ma woode oɗon fannu aduna way noon kadi eɗen jogui fartange moɗon jeeta ɗo saabu ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe jiida guure jiida ganduɗa hoore maɗa diwanuji jiida kadi ganduɗa hoore maɗa leyɗele ɓen ɗon kadi jiida hay jikkuji ni yimɓe ne gonda wuuro worto jiida jikkuji
wadde noon ko galleji ɗi fof tan gadduɗen ɗo e nder haalirde Agname goto fof haala fodde yiyande muɗum hen wasata kadi wasiyaji jogaɗi hen ko ɗum saabi goto fof ne jogui banggue to ko yi kadi eto nayorto ɗum noon jarama Seydi Diallo golle ma jooɗi peewi jaare Sall jaɓɓoɗa Aissata Malaw Sy jamalla hirema Aissata Malaw Sy Seydi Sy sawa ande a salminama yettama ñaganama Allah moƴƴere salminama en calmini haalirde Agname ɓamta pulaɓe Agname Yero minen ne ko noon kasalika toɓɓere nde ko toɓɓere wande fayida nden kam ndene dewle meɗen wonno saaha are galle aɗa tawa foye tati nayi e galle babiraɓe ji ay baba tawa babiraɓe wona jogui foyre mum gonga e galle kañƴe nayi malla tati malla ɗiɗi fof kañƴe ñamta kamɓe ɓe jiida payane kono kamɓe ñamtata ɗo goto ɓe deftuɗo watata ha hettinɓe defta godɗo ɗo ɓe ñamta nden ɗin galleji sa hurtima e men ɗen ko muñal jeehɗa taw a jogo muñal ya mawɓe ɓe ko mawɓe ma waɗa ƴeeken ɓe ko bande en ko mawni ene miñen kadi tawɗa ɗo wanda worɓe tohosɓe worɓe mawniraɓe ko kadi ko fof kam ko jinnaɓe ma tan jogoɗa e maɓɓe needi kadi nden debbo nden so hurtima e galle ne tamta aɗa tawa kono ƴeekiraɓe tawa ndesaka ko muɗi kadi e galle sa waddani e muñal tan ɗum woni ngappu ƴeeta ƴeekiraɓe ƴeekine mbadda o ese sa wadde wiyum debbo tan kana haɓade ese e saɗa waɗana ɗum komi anda wiide caggal tan haɗe ƴee ese jinnan ɗum wiyum gonga koyi watte wiyede ka bonɗo eyyi kono gorko koɗo sikki so addi debbo e galle ya joom suudu makko ko yo wawodira ɓesdi makko haw wawodira e bandiko e ko bam makko ha nene makko ha mini ko debbo Allah mawni ko debbo ha e mawni ko gorko ha e mini ko gorko ya wawodira mabɓe ɓe masdodira e mabɓe hakkude ma e joom galle ma ko joom galle ma sa welte joom galle ma ha weeli caggal a weltani taw e wonɓe e galle ɓe wiyatama jooɗo ɗon de gonga de gorko ma kam ma wonde mum tan nder suudu kam ma wel kono to boowal ga fa ɗiɗi sibu gorko wona jottoɗo tan ne yewtide ma tulta gorko ko jahowo donc alay saago mbawodira e yimɓe galle ɓe taw ha gayna mbawodira e joom galle ma o so ñande joom galle ma tawata fof tawɗa jogui ɓe kalduɗa ɓe jewtiɗa kadi nden liggeyaji sene ligge ɗan ƴeekiraɗo tan jogui fof kadi fawino ko nden koye konngol goɗɗo o wonno garduɗa e galle ligge wonno heewde ɓe foti jogade hen konngol gal onon rewɓe resɓe desaka wonɓe ɗo ɓe goto fof yo woɗɗo heedi ko ɓiɓɓe jibinaɗe e galle kadi tawɗa yo woɗɗo heedi ide fof tan yo debbo tan rondu fof ɓoyi tan ne adduna ya ɗum caɗele so wonde muñal tan ɓoyi moɓe jurmo jomum ha tan aɗa muñi ɗa waɗana ɓe no ɓe jiɗirini tan ɓe mbawan maslodirde e maɗa kono dewle joni kono sikki kam ɗum ko ustiɗe en pooye hande ko uste meɗen koye jogino ɗen adan ɗe tawɗen babiraɓe men ɓe ɗen joni ko usti hande ko hooram heddi ko an tan e gorko e ɓesgu eyyi donc ɗon ko an tan e gorko ma e ɓesgu ma alay saago ƴeewon no guurdirɗon en pewtirɗon ɓesgu moɗon tawa ala caɗele e kono noon tenɗam Mamoudou Diop wi nani ni kam ɗum hooramno Assa Diallo wini ko kesum ɗan ya welde gorko tan tawa weldani e galle kadi gorko weltoye ɗum sa welte e galle tawa joom galle ma weltotako hen a welte sa welte yumma malla yummum gorko malla bammu gorko malla banum debbo malla mawnum gorko malla ɗiɗi tawa gorko ne mettina hen minne ɗon ko kesum ɗan o ruttano yimɓe seeɗa o waɗana ɗumen cahal seeɗa o haala hen yimɓe ko paama
eyi on calminama Sisi Sall jarama ɗum waro ko sisiɓe e jobɓe wayli ko yiyande sisiɓe e makko jobɓe goni ɗon jayɓe kam mbolañi kañumen ɗum yettaki ɗumen nenam ko jaayo ɗum noon e jarama seydi Sy a weltanama jaari Sall ɗo jooɓe mbaɗa andi kanko ko bawaɗo ko ɗum waɗi noon hay so debbo ko weltani e tiɓɓede yo belde makko tan kanko ɗum ko job ko jobɓe e sisiɓe kankalɓe mbolañi ɓe kamɓe ko noon mbayi mi jaɓani de mi jaɓani Abdou Wahab Kane Diarry Sall noto Yaya Mabel nan toñ ma o wima Thial Sall o ko an tan bonni yewtere nde ɗum noon ganda Yaya Mabel nan heeɗima wimoɗeɗe daare makko somo suusinan yo ar o naati lamba he moni heeɗima ɗum noon kadi yewtere nde kadi wona minen rewɓe tan hay kam onon worɓeɓe onon jeeyi hen banggue ko onon jeeyi ɗum noon alay saago kadi mbawen kadi mbawon arde kadi mbadden kadi ƴogo jurto soppo jolo gati ko debbo e gorko wiya ɗum noon Yaya Mabel eyyi bisimilla Yaya Mabel mo hetti hen toon to hello Facebook ɗum noon wonɓe toon to Facebook jiɗɗo nadde foof noddirta ko messager no noddirta tan sehilma ni sa noddi ko an direct ɗo e nder yewtere he walla nodda en tonggode meɗen hono WhatsApp sa noddi aɗa wawi nadde walla nodda en Skype haalirde aña ɓamta Pulago aña meeɗaɓe jiɗɗo nadde hen fof ne wawi nadde ɗum noon Diarry Sall ƴeewen jaɓɓade Samba Silagna ƴeewen tigui tigui konngol makko ngol o neldi en konngol ƴeewen tigui tigui e kanko Samba Silagna yiyande makko no hannirta ni Samba Silagna jaam Allah hiirema gueɗo eyyi Abdoul Wahabou a salminama en calmini Diarry Sall en calmini rendo ngo foof eyyi ko toɓɓere wande fayida gadduɗon hande nde tawno ko faati e darde debbo e nder rendo darde debbo e nder galle darde debbo e jangde darde debbo hakkude mum e joom galle mum hakkude mum e ɓesum hakkude mum e ƴeekiraɓe mum hakkude mum e miñiraɓe joom galle mum walla mawniraɓe joom galle mum debbo ne heewi ɗon gollal no feewi ene ɓuuri yiɗede kanko debbo e nder galle so tawi o ari e nder galle he ko adi foof ko jinnaɓe gadduɗomo o yo eto hormadeɓe o waɗaɓe comme no jinnaɗo makko ni kala ko ganduɗa ma omo fota waɗande jinnaɗo makko nene makko e bam makko yo waɗan ɗum jinnaɓe joom galle makko o anda kadi miñiraɓe ɓen ɗon walla mawniraɓe mumen ɓen ɗon koɓe galle goto ƴeekiraɓe ɓe o tinno e mabɓe so tawi wonɓe o tawi ɗon ƴeekiraɓe ɓe kadi kañum ene koye mumen yo gandu ko bandumen gorko addi ko hunde nde gandanɗa hoore ma so tawi omo jagguno bandi ko debbo o bandi ko gorko o kanko ƴeekiraɗo yo teddin joom suudu bandi ko gorko o jagguira ɗum ko bandi ko gorko e rewɓe ɓe eɓe tinni eɓe balla en to banggue renande en jinnaɓe meɗen eɓe balla en to banggue e rokkude jinnaɓe meɗen hurum e rokkuɓe jinnaɓe meɗen ñamde nde potata yidde so tawi en gaddi en tottiɗum ɗum ɗon kadi debbo fof ko darde debbo e nder rendo eɓe toppitani kadi ɓesguji wayno ɓesguji meɗen guila e jangɗeli sukaɓe meɗen ha e ɓuftude sukaɓe meɗen ha e fewnude nder galleji meɗen ɗum ko darde debbo e nder rendo walla darde debbo e nder galle so en teskima rewɓe ɓe eɗen koɓe deftere wona ɗereji seeɗa ko ɗereji kewɗi nde tawno ko jangate mabɓe ko ne heewi eɗen ñaago ƴeekiraɓe ɓe noon kadi yo mbaw muñande rewɓe resaɓe e nder galleji ɓe yoɓe mbaw muñande rewɓe resaɓe e nder galleji yoɓe mbaw muñande rewɓe resaɓe e nder galleji nde saabu ɗum so mawne addi te ko onon foof ndenduno mbiɗon gadde so tawi addi oɗon foti toppitade debbo jaggon ɗum e nder galle he nde tawnode e ƴeekiragal hakkude mum e debbo desaɗo e nder galle so tawi weeli tan ene heewi ko jibinta ene heewi ko jibinta no feewi no feewi no feewi saabu ko heewi ko jiyata dewle addoye joom suudu addoye ɓi mawnam gorko walla addoye ɓi miñam debbo ko ƴeekiraɗo o e debbo desaɗo ɗo no wawrude e nder galle
ɗum noon Abdoul Wahab mi daaƴa ɗo tan e ɓayde ko wojjo hono ni en jetti tan dendagal bandiraɓe tongueɓe ɗo e haalirde Agname Ɓamti Pulaar Agname Yerayaɓe en calmini foof tigi a jaram Samba Sylla Seydi Nia yo gen yoɓe moƴƴere machallah yiyande makko nanama kadi famama no Cheikh Oumar Dia heewide dani e ko noon tigi ɗum noon wonɓe toon to haalirde nde e hen saaha wonɓe toon to haalirde nde jogo caɗele e so tawi naati to banggue WhatsApp o tawa weego ne yetta ba ɗum noon so tawi jomum waɗi konngol tan hono no Samba Sylla waɗi ni yimɓe mbawa yettinde ɗum kadi ketto ɗum no hannirta ni ɗum noon jaare Seydi Sall ko ɗum wonno yiyande Samba Sylla Nia e kadi ko haalɗo ko kadi foti wattede hakkille saabu hen saaha aɗa yiya debbo ganduɗa tawa ko desaɗo e to suudu mum to dañani toon jaam e ummo toon hen saaha ko suutoto hen saaha ni e ara tan ko salminde jinnaɗo muɗum ɓe kono so yettima ɗon so tawi ɗon ne ƴeeki ko tan o wiyata ko mo yaltin ɗum galle heddo komo laamo ɗum halfa ɗum kalifani musdi e debbo rese e nder galle jinnaɓe gorko ɓe kalfa ɗum joom galle mum halfa ɗum miñum joom galle halfa ɗum monum joom galle halfa ɗum e ƴeekiraɓe kadi kalfa ɗum e hay gandanɗa hoore maɗa hoddiɓe ma kalfa ɗum wadde ndiɗo kalifandi andi satti no fewi hen saaha caɗele gona hen wadde neɗɗo kala nde fiya ganduɗa ko ɓuuri muñal mum foof tan heewi ko dillil sababu joftigo gonɗon walla caɗele goɗɗe jibine ɗon ɗum ne kadi moƴƴi kadi watte kadi hakkille no hannirta dani Seydi Salbalo keddoɗen han kadi ko hojomaji seeɗa ene gasatade Thilla waddu dillani ne gasa tawa to makko to ne gammotinde seeɗa to banggue haalde tawata ko jenggi walla taw ko doƴowo ɗum noon so wonko ɓeyta hen so won goɗɗo joguiɗo hen konngol hankkadi e ɓoyata lamsoɗen yewtere nde so weeli gueno jarama Seydi Sall jokku a jarama Seydi Kane jarama Samba Sylla Nia e ɓeydare ko bande fayida Abdou Wahab Kane ndeke noon minen machallah amin poti jaggede hano tiiɗi hano pewirta ni ha kadi no moƴƴirta ni e ɗum ɗon kadi ƴeeguiraɓeɓe kadi kañumenne yo jolbin juuɗe mumen seeɗa mbasa kadi tampinde kadi debbo gonɗo e nder galle o ɗum noon en beltima no fewi e konngol arti toon Seydi Kane famata debbo so tawi en hettimin foof de ko noon onon goni rewɓe onon goni ƴeekiraɓe onon goni kadi esiraɓe rewɓe aha de gorko adduma e galle gorko adduma e galle hettanma waɗa doole mum foof e maɗa ewa ɗum ko a teddindema an debbo joni noon kadi ko debbo kadi ganduɗa kadi ko on kadi daroto guila e yummiraɗo ha ganduɗa ƴeekiraɓe e mbaɗa debbo garɗo e nder galle desaɗo hen o mbaɗa ɗum comme no nawliraɗo ni eyyi o sekani ka joom suudu makko ha heewi minen ko ala ko waɗan min haydara kala ko mbaɗana jaaɓa mbatta hakkille e debbo desaɗo e nder galle o ete ko an gorko sa ƴetti hono doole maɗa aɗa yi debbo a oppini ɗum nena mum oppini bamum oppini kala mum so are galle aɗa saago teddine no hannirta ni e hen saaha kadi caɗele gona kadi ha joni ko onon esiraɓe ɓe de caɗele ne gara e an gorko jiiɗa joom suudu maɗa ɓattoɗa ɗum jewtida e muɗum e so tawi tan oɗon beldi e hankkadi nene hankkadi jammum dañetake nde wonno jiiɗi tan ko saaha e saaha foof mataw ko yo haareji mbat ndeeƴe e gueɗe mbaɗe noon kono so tawi tan oɗon beldi e hankkadi ko heewi jofere hen wiyete debbo mataw ko ligguiɗomo en gueɗe mbaɗe tawno debbo o kañum ko ligguey mo liggi o ko ligguey baɗɗo fayida e nder galle he wadde galle o foof no foti jaggu ɗum jaggal moƴƴal kono noon ɓe nangui ɗum nawligo e nder galle he ɗum foof kadi ko noon rewɓe kadi Seydi Sall ono jiiruɗa ɗum Abdou Wahab Kane jarama machallah kadi alande wone rewɓe alande kala to jiiɗa bonɗo moƴƴo nan ɗon takki alande wone rewɓe so gaare galle jiiɗata ko serdude joom galle makko hakkude mum e bandumen rewɓe hakkude mum kadi e jinnaɗo mum so waɗi nguttu ha tampi ronki dañde damal tan kanko debbo wonno no yiɗata ko wonde banggue makko amo heewi wiide gorko yo yaaɓe ƴewya galle goɗɗo
ɓen rewɓe ene ngoodi seydi Kane sa ronki tan wonde jogaade ɗum kam sirande ɓernde no gonirɗa e galle he kewɗa tan ko wiide gorko yo ya ƴeewoya galle goɗɗo ceerda ɗum e yummum ceerda ɗum e ɓiɓɓe yummumen ceerda ɗum kadi e famille mum eyi mbimi sirande ngoodi sirande ƴettude magasin men tan jaaha ƴettoya appartement gona kañumen banggue sana ende wodata gartu tan de ganduɗa homaɗa wiya kam ko bone woni wiya eyyi mi wawa wondude waya ko ni way ni nde ko kalnugo makko fof gonga ɗum noon gala kono haale sappo lewru yo haale guele goo ɓen rewɓe kam ino ngoodi alay sago kadi debbo gaddaɗo e galle o wawa yañude ɓernde makko nde o wawa kadi muɓɓude guite makko ɗe wona ko yii foof tan o yaaha o haalnoya gorko lande wone worɓe ene ɓeddo mumen ne jaawi heewde wone worɓe ko banggue debbo mum tan keedata won hen kadi jaɓani ɗum ɗon alay sago kadi ɗon kadi mbawon kadi yañude kadi ɓerɗe mon ɗe wona ko debbo haalanma foof tan an naata hen ala il faut wooda tawi ko celɗa kono sa wi ɗum eey tan kala ko haali ala wi ɗum eey sa rentahide a sertane e endam ma seydi Kane ɗum noon yallah danden tigui ɗum noon Diaré Sall dokken Aissata Diallo haysono ko hojome feccere tan e gassen tonga yewtere nde kadi mbaynorɗen ɗon waktu men gaasi ha laaɓi Aissata Diallo mbiɗen ɗemgal ngal ngata ngal ngata ngarat kay par ce que aɗa andi neɗɗo kam woni liggey mum ko endude wona neɗɗo kam woni liggey mum ko endude debbo woni liggey mum tan ko endude wawde wondude e famille mum a faami sa wonde famille ma kadi wonno wayi so tawi oɗon gorko ina yiiɗi jaam kadi oɗon jiiɗi jaam onon ɗiɗi ɓe fof kadi on jiiɗa kere ɓeydo ma wodno solution ƴeewira wona kono noon fof de duttinami ɗum koye gorko o mbiɗa sikki gorko o somo jottono e galle he mo andu holto probléme o heedi Abdoul Wahab mo andu holto probléme o heedi o safra ɗum ene wawi so tawi ko gonga tawi koye debbo o woni o andina ɗum laawol so tawi kadi koye koreji makko kadi goni o andina ɗumen laawol ko ɗum tan woni kono hen saaha aɗa andi hen saaha so gorko arti ene tampi seeɗa foti jaɓɓorede ko nawanede ndiyam nder tarodde en wada ko taw ko defa waɗe ɓattine ene gueɗe mbaɗe noon jaɓɓore ko ɗe fayida kono noon jomum heewi jaɓɓorede ko guite boɗeje ganduɗa homaɗa helɗine guite en hande guila jaaɗami ñallani e jaam nene ma wi kam ni ƴeeka mbi kam ni gueɗe mbaɗe noon beele on ɗon gorko kañum so tawi ɗum wayi hon noon dogata yalta galle o wayra galle o seeɗa cikkuɗa hen sa rewɓe ne jogui caɗele de peeje nan lesde kewɗe naddemi haalin ɗum ene jeeya kam ko yaltinde worɓe e galle he kam vraiment caɗele kewɗe kono noon ko ɗum woni aduna ka Abdoul Wahab seɗen kaldan kadi sérieusement ko ɗum woni aduna a yimɓe so gondi goto fof yo andu caɗele to keedi après ɗum réglé ko ɗum tan min ko ɗum tan mbawmi wiide foti ƴeewirede par ce que en mbawiɗe eɗen doga caɗele suudata ɗum kadi ala gartam ɗum tagui jiiya waɗa hen jinnaɓe ni ganda ɓiɓɓe mumen par ce que mbiyata no galle o ne heewi déborde yomi yaltu ɗum ɗon foof nan ɗon donc Allah wiki en gondiren e dow jaam gonga so tawi gorko ko liggo yiiɗi ɗum ko goɗɗum kono heɗen jiiya e heewɓe galleji kewɗi nana Fuuta heewɓe mabɓe ko grand place tan keɓata jooɗo an aɗa andi kalanmi ko ɗum noon ko ɗon yo yimɓe naata yo yimɓe mbaw kamɓe enen fof mbawi jogade ɓerɗe jaajɗe to banggue gorko to banggue debbo yimɓe ganda caɗele ɗe to goni degla ɗum par ce que ko ɗum woni gurdam ɓaade en ngal feere on jarama machallah toɓɓere men waɗi fayida yewtere men gaasi ha laaɓi jarama Aissata Diallo debbo gendigol ma jooɗi peewi Diaré Sall gudda ha tiiɗa on saaha mi hande o ga banggue en kane mbaydiri jarama Aissata Diallo jarama Abdou Wahab Kane gorko ma Agnam Yeroyaɓe jarama hettiyankoɓe men haalirde Agnam Yeroyaɓe ɓamti pulagu machallah tabarikalla en beltinima bandiraɓe kala Abdou Wahab Kane e ɗum noon eɗen ñaago Allah tan yo Allah rokku en nande e famde ko haala ɗo ko e sen nani kadi mbawen kadi nande no fewi tawa tan wona nandinade ɗum noon en ñaaguima Allah moƴƴere
yo Allah waɗanen jaam rokko en kadi suturo yo Allah artiren kadi ɗo alarba paaɗo so hawre welede Allah tawa eɗen celli eɗen cellira ɗum noon mi wi on jaam toon jaam ga e jaam to hakkude ɗo yo jaam moƴƴo woni men yabarke horma Allah en laaɗum en calmini noon fof en juuri fof jarama konngol arti toon jaram seydi Sall Ballo golle ma joɗɗi peewi en jetti Diaré Sall gadduno toɓɓere nde en calmini Aissata Malaw Diallo mbima Aissata Malaw Diallo Aissata Malaw Sy ko noon kadi Aissata Diallo debbo gendi golle ma joɗi peewi Fama Déme saminama katante leñol kan omo wonde meɗen kono eɗen gandi to wonto mo halji seeɗa o saminama o juurama kanko sete o kala e kuuɓal sete ceerno Ahmadou Djiby Khalifa Bambilor en gandi koye jilluɓe goni ɗo e nder leydi Italie walla mbiyen jillu tan e nder Europe e kuuɓal noon ɓe mbiyen tan jillu jaam en calmini Mahmoudou Diop golle makko jooɗi peewi jarama Diaré Sall en jetti Thila Waddu ko ɗo en calminten hono Ramatoulaye Mbodj en calmini noon Lamtoro Salam Tousel on kam ko kaɗaɗo haalde jamma kono kadi en calmini Arwa Sall wonɓe toon to Sengo Facebook kamɓe fof ɓe jettama ɓe jarama en koyno Yaya Mabel salminama yettama jarama woni Ibrahima Ali en calmini hono musidɗo men Baba Galle Aw on kadi salminama juurama en calmini hono ceerno Aliou Ly on kadi salminama juurama en calmini Alhaji Amadou Ndongo salminama juurama golle makko jooɗi peewi kamɓe kala ɓe jettama ɓe jarama dendagal bandiraɓe kadi hettiɓe ɓe tinɗen hen eɓe entinani kamɓe kala eɗen tintinaɓe eɗen tinaɓe to ɓerɗe men yo gueno timɓitinaɓe gueɗal nanɗon ɓe Samba Sila Nia woddude Alhaji Ali Ba golle mabɓe jooɗi peewi yo gen yoɓe moƴƴere tedduɓe hettima jettama on jarama yo gen rokku en walde jaam so wali kadi yo dawtu on jarama